Diallo yewtere nde ko en direct e dingal men ande hoorema kamɓe kala wonɓe toon ɓe ndewdi yewtere hano hannirta ni ceerno Hammat yewtere men andudinma hannde o namdal gadanal e oɗo aljuma hawre nogas e jeenayyi lewru men hittaduña ɗiɗi e nogas e nayya ceerno oɗo wi kanko omo namdi o kanko noon o jeeya ko ɗo nder wuuro ngo ko Guuro Siraji to jeeya ha e capantati hande diwan hande ko capantati hande ko capantati eyyi wadde hande ko capanɗe tati noon tigui capantati ceerno oɗo wi kanko omo nana woɓɓe sen jangga fatiha joni wiya bisimillahi rahmani rahim wiya mina cheytani ɓe mbiya mina cheyɗani kanko ɗo yiɗi sertanede mina cheyɗani o walla ko mina cheytani o kanko ɗo yiɗi laaɓanede ɗon ha laaɓa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد الشيطان يقول إنجل قضاء eta kanji fo makhariji on badundiri kono jiidani ne jogi non kala biido men shaytani o nyawni ko men shaytani ko ba eta badundiri non kono na sirti ta o ko nyaw ko da o woni ko selli machallah jarama ceerno Hammat Diallo ɗon laabti ceerno oɗo kanko o namdi o wi on gorko nawlirɗo kan gorko noon omo hade lembelo arde noon omo joguino beyen baali en nakkonen e ko nandi hen joni noon ko lembe ngel ari ko noon beele hankkadi gorko jeyno ko hankkadi ka fo ndendi walla ala ko jeewo e gorko jeeyi ɗum o ko ɗum namdi eyi bisimillahi irrahmani irrahim en puɗɗinama ni deke en puɗɗinama yewtere nde eyi wa ala kulli haalin jawdi gorko ko jeyno ko kanko tan jeeyi e joni noon joom suudu makko gadano o ari mo welliti ɗum hen ne hutoro kono ko kanko jeeyi gonga debbo goɗɗo o kadi so ari ha hande ko kamɓe fof tan ko kanko tan jeeyi mo welli so ñando wela fof o jagga ɗum gonga sabi dalil kanko jeeyi so welama o nanga ɗum o yeeye o tengro e debbo goɗɗo ala ko mbawi hen sinno kamɓe jeyno o wawa ɗum wadde selli eyyi ɗum noon wadde so ari tan ko kanko tan jeeyi mo acca galle ɓe kutoro koye welede makko kanko jeeyi est ce que eyyi kanko jeeyi kono noon so wi tan o yo welliti hen oɗo haɗa hen oɗo addi kadi fitina e nder galle makko gonga eyyi ko noon pamirɗen jawdi makko comme kanko jeeyi kamɓene jawdi mabɓe kamɓe jeeyi eyyi go fof kañum ko Allah jeeyi ɗum kañum jeeyi gonga noon pamirɗen inchallah tigui a jarama ceerno Hammat laabti sanne ceerno oɗo namdi o wi ko wiyete alarba wattande o haran lootatake o namdi mbiɗa ɗum ko séré wi noon walla ɗum ko aadaji yimɓe tan andi ko bidaji tan ne kaale nde wonno nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ne haali o wi jamma goto ne suuɗi e nder jammaji he musibbaji ko hen jippoto kippe looɗe mon kippon dendagal gendule mon foof barmiji mon looɗe mon hay boyli mon so dañi fof kippe on ɗon jamma ko cuuɗiɗo e nder jammaji musibbaji koye makko telloto no jamma leylatul qadre suuɗori e nder jammaji hitande nde ne suuɗi hen ɗum noon jammaji ɗi foof gurtineɗi beele mon kawra jamma he on ɗon jamma goto woni leylatul qadre khayru min alfi shahrin jamma baɗɗo moƴƴere ɓurde lebbi ujunere lebbi ujunere noon ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati e lebbi nayyi e on ɗon ko jamma goto amo suuɗi e nder aduna he emo suuɗi e nder lebbi sappo e ɗiɗi he kono noon o ɓuuri ɗaminede o woni koye nder lewru korka hay ɗum ni kadi ko ɓe ɓuuri ɗaminde tigui tigui koye sappo cakkitiɗɗi kono won wiɓe ni omo yirlo way taw fanda hen ko ha yimɓeɓe gurtina kita hitande foof joni noon jamma mbiyaɗo ko jamma mo boneji jippoto o haaloɓe ne ɓuuri tumde mbo e alarba cakkitiɗo lewru safar aɓe joofi ɗon peɗeli no fewi eyyi ɗum noon yimɓe noon kala ko gaccani tan joofade peɗeli welli renta tan rendade ɓuuri kono kam wona sharia wi noon gonga sabi so neɗɗo wi lotta ko ñande hen yawata dañade janaba haalum so dañi janaba on par la force o lotta ñande hen so tawi kadi ko debbo wonno on fiili o laaɓi ñande hen o mema ndiyam de eyyi ndeke noon ɗum ala to fayi wona sharia wi noon ko haaloɓe tan mbiyata noon inchallah laabti Alhaji ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo kanko o wi on gorko joguiɗo rewɓe ɗiɗo alwaji noon ɗiɗaɓo noon ko lembel o wi lembe ngel noon jooɗima fodi lebbi 5 defani wonani kala fate golle galle waɗata e on saaha o namdi kadi lembe ngel so yontaka so tawi gorko ne jooɗi hakkude galle ƴetta ko hoore mum fawa koyɗe gorko o te yontaka
o wi kadi lembel ngel kadi so woni yontaka gorko nan suudu jeeyoto lembel ngel to woni ga wona noddude gorko téléphone ngaji to suudu jeeyoto o namdino beele ɗum kam ko hunde fonde wonde walla ala fotani wonde ɗum o namdi hey sharia ne waɗɗini sa resi rewɓe ɗiɗo sa resi rewɓe ma ɗiɗo walla tato walla nayo ala kulli haalin ɓe dagaki neɗɗo rendinde rewɓe ɗiɗo jotodira e maɓɓe nder waktu goto wawa wonde la budda yontata ga goppa ɓe ga so ko kawruɗon fof sari kan toƴa tan ko jamma e ñalawma joni aada o ɓuuri yarude ko balɗe ɗiɗi kono an e galle ma so jiiɗi pamodiron yontere so jiiɗi pamodiron lewru e lewru kawruɗon fof machallah kono kam to yonta to kanko gorko o fotani yaade kam e suudu oya to yonta ko to fotani wonde ɓe mbiyata ko somo hay so sohli toon yo dardamal ɗo yo dardamal ɗo tan yo on tottam ɗon deftaram walla tottam wuttam walla ko nandi hen jon kanko lembel ngel ni on foti rende hoore makko kanko no mbiruɗa ɗo ni taw ɗo yontaka toon yo rento wadde no mbiɗa ɗo ni so yiɗi dañde caɗele taw kadi kanko tooñi sabi hunde fof no wawi heɓtade mo hen no rewɓe ɗo kam aɓe moƴƴira hunde fof ha heddi ɗo ɗo kam hunde fof no wawi kewde hen eyi ɗum noon tawi mo heeɗi dande men de yo rento ko dendaɗo yo accu ha ñande yontande makko ara no yiiɗi fof wadde joom galle makko kono oto tooñ oto tooñ jontaɗo hen fof ko kañum heerori ko kañum jeeyi so yontande gasi kadi so heppani ma arta makko kanko eyi kono neɗɗo oto waɗ ko yiiɗa waɗede kala ka yiiɗa waɗede oto jaɓat wadde ɗum goɗɗo sa jogui haqqille kay eyi ko noon machallah laaɓi labti ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo namdi o wi on koddiɗo mallowo koddiɗo mum kalɗo kalɗo jooɗi omo haala e mum ko fewani e ko on waɗani o bonna inde mum bonna guuru muɗum o wi sahaaji ni kanko koddiɗo wona haalde dande dow omo haalda guertoɗe makko e beyi makko e baali makko dande dow taw noon ko mallude koddiɗo ɓay on nan dande makko nde o namdi ɗum kam kanko holno foti ko yoftademo walla foti ko wasde teftademo waɗa holno waɗata ko ɗum namdi enen kam fodde no pamirɗen neɗɗo mallowo hayso mo ƴoƴi wona kenken kay sabi an neɗɗo hayso koye ɗemgal jannal kalda neɗɗo ne jooɗiɗo joni taw nanta wolof nden ɗo ono ñahmo e wolof o famat sakono e ɗemgal ngal o muyni ngal joɗɗo aɗa haala ɗum koye ɗayre sa tawi ka jambar huccide makko tan kala mbiya a waɗi naggam ɗum ɓuuri yodde sa malli koko famate joni noon neɗɗo jooɗo tan e malla o firti ko o haqqilani o ala hakkille hay batte tawi ka jambar huccide makko tan kala tawɗa wawa deƴƴude huccide makko tan mbiyamo naggam ɓuuri timmude kono sa wi joni aɗa mata wadde a suusaride ko mallata ɗon ko joni jomum ne andi ko kalta ko jarani mallugol neɗɗo ko daadiruɗo mallude walla neɗɗo mbiya wona ñoha neɗɗo e ɗemgal jannal fof e wona haqqilantagal jannal ɗemgal hay goto anda to hay goto aɗa wawi tuuba ko jeyano haala pular laɓ cer jeeya ɗo ɓallade no haala France neɗɗo mbiya wona ñohire neɗɗo e ɗemgal gongal o haqqilani no fewi o seeɓani tabi ɗemɗe ɗe aɗa wawi taw neɗɗo nanɗo ɗemtata nayyi walla ko nandi jooɗande kadi ne ñoha neɗɗo ne haalda gertogal taw ne ñoha neɗɗo ɗum fof firtani hay batte fof koye famaragal haqqille jeeya fof ko famaragal haqqille jeeya ñoore kay saɗa ñoha neɗɗo kam yaata o tawaka ala hen fof kam ko moƴƴi kono neɗɗo jooɗo mbiya ya haale makko taw o tinani wawa wonɗo famat so tawi o teftimama tan o waɗa ma ɓanne ha ɓanndu wuula walla ko nandi woni toon noon tigui laaɓi labti ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo namdi o wi kanko de omo wirdanno wasifa e lazim ha futuro tawimo hen futuro yoni o namdi noon tew gaynani ko peccinɗo wi beele o jokkata haw gayna nde juuɗe futuro walla o dartina wirdu haw juuɗe futuro so waktu yonti saɗa wirdanno waktu yonti tawi ko an tan goto wirdata waktu on yaaji aɗa andi aɗa wawi jokkidde wirdu o tawa muhtare ɓennani continue wirdu ma ha gasna ngo mbaɗa juuɗat so tawi andi sa wi ya fada ha gayna wirdu waktu o ɓennat ɗon dartinta nagga teskoɗa ɗo kaɗɗa ɗo kaftoɗa juula julde nde sa juulide ha wi assalamu aleykum tawi ko an tan goto won oto wattu hen goɗɗum assalamu aleykum tan jokka wirdu ma machallah tawi ko ɓawo so tawi ka ɓawo lombiɗo e hakkude sappewol so tawi almami o salmini annabi assalamu aleykum salmina almami o kadi assalamu aleykum gonɗo banggue ma noon assalamu ɗi salminal tati mbatta kaɗa ɗon pata wirdu ma eyyi ko noon pamirɗen machallah laaɓi labti ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo kanko namdi o wi on gadoriɗo horde e lewru he balɗe tati ɗum o awdiri wadde kanko o wi waɗi saaha noon o hoori hayde e ñalawma seeɗa nanguede muta ɗo e jiiɗi o yari o namdi mbeɗa o yoɓat ñalawma o walla han kadi ɓenni tan
ay to bange meden bange mazhab malik yaari ade ko korka nafila sa yejjiti a taƴi a jokkat korka ma ha nange muta a yoɓata a yoɓoyta hatta kadi a dañi baraji faade ka jejjiɗi korka farilla noon sa yejjiti a ñaami walla a yejjiti a yari a jokkat korka ka kono ka joɓoyo ko ɓamta ɗon ko ɓamta e dow ma ko bakkat hadis goto haala wiya so tawi neɗɗo ñaami e nder korka walla yari e nder korka fa innama adamahu llahu wa anda ko ala kulli hal Allah ñamminimo yarnimo ko Allah ñamminimo yarnimo woɓɓe hen jaari ko firti ko yo jokku korka tan no naafilo kalirɗen naafilo ni yo jokku korka o te o yoɓoyta bange mazhab malik ala wi kañum ko ɓamta ɗon ko rafu ko wadde o watta kafara ala bakkat kono ñalawma kay ko joɓoyo ɗum machallah eyyi ko joɓo ñalawma en ɗum jaɗo amma noon korka naafila sa yejjiti a taƴi a jokkatte a yoɓoyta gonga ɗum mazhab malik ɗum yaari inchallah laaɓi laaɓti ceerno Hammat Diallo namde ɗe ngari no moƴƴi ceerno oɗo kanko namdi ko wiyete feññangue ko julde feññangue e julde wolluha kanko ɗo namde beele ɗum ko gotum walla wona gotum e nokkema holto fuɗɗi holto haaɗi andi feññangue kam e leɓɓu cikko ɓurata wonde pular wolluha ko wadduha ɓe jangi daariɗo tan laam ko duha salatu duha woni julde ko ƴetta koye konngol arab tan konngol arabiya ko beetawe tan so nangue fuɗɗi hange wojji ɗo nge wojji ɗo hange natta wojjude nge ƴafto hange ummo dow hange waɗa cafal nge dar a yiyan nditere hedde métre ɗiɗi walla métre tati ɗon wollu ha ƴettata ha nangue nge ɓaɗo darade hoore taw nge manki darade hoore seeɗa sa daari ange manki yettade hakkude tenguri ngu ɗon duhal ala ɗon duha haaɗi so ngari hakkude hoore ko waktul istiwa wollu ha ɓenni zawal ya arani ɗon woni hakkude frontiére tenguri ngu madama no ange hetti banggue funnangue ha so wulde feɗendu ɗon duha haɗata eyyi ɗo julde ne ko ɗo juulete ne waɗe juule nder ɗiɗi juule nayyi ne juule jeegom ne juule jeetati banggue mazhab malik kam ɓe ko jeetati heɓe kaɗata kono ko wona mazhab malik ne wawi ɓenna ha yeeso woɓɓe ne mbawi yaade ha sappo e ɗiɗi bo kono enen mazhab malik kam ɓeɗa ko darɗe jeetati haɗata eyyi inchallah joni noon ko hunde wotere feññangue feññangue kam pulaar mi anda ñangue fe woni nangue feeñi eyyi mata ko noon nangue feeñi woni feññangue eyyo gasi wamma wolluha konngol ko wodduha koko ñawi noon machallah nam famide eyyi sabi wodduha o sohlagal ɗon fo nawi ko salatu duha gonga salatu duha woni julde feññangue eyyi wadde ko feññangue ko gotum ko goɗɗum hunde wotere gonga laaɓi ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo kanko o namdi o wi koye lewru korko wona oɗo noon joom golle makko kañum hoorani kanko debbo kadi o hoorani saabi ɗum noon ko gorko sadio sohlamo e nder ñalawma korka he joni noon o hoorani noon ha lewru ndu maayi Allah waɗi kadi o yiiɗi yoɓoyde hawde kadi o sellani o namdi noon kanko jo holno foti wadde ko ɗum namdi ko gaɗi gorko makko hoorde sellani Allah ala wi kenka hommi kenke ko gorko mata noon tan woni sifumum mato hoorani kanko ne kadi o hoorani Allahu akbar kadi mo hoorde noon ɓay gorko ne sohlamo kadi ayi ko ɗum mata ko jejjiɗo la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq mata ko jejjiɗon mata en mbiɗo ɗon ko wofde yamirore joom galle makko nde ɗum ɗoftare Allah la ta'ata li makhluqin o wawa ɗum yobde moom wawa hayso ñawano o wawa ɗum yobde est ce que ñalawma goto kafara mbiyeteɗo ne waɗi hen o lebbi ɗiɗi korka neɗɗo no wawi ɗum lewru gotoru an ronkanama saka lebbi saka ñalawma fof lebbi ɗiɗi ɗam wawi ɗum horde am wawi ɗum yobde ñalawma fof so yo lebbi ɗi pour wadde Allah rimɗinde e ñamminde capan jeegom miskinu e ɗum kam fof nin ɗon kafara ko noon wala kulli hal ko musiba mawɗo musiba mawɗo ɓe mbaɗi ɗum mawɗo kay oɗo gorko kay o fotani haddemo horde o kay foti ko sertude mum boom kay o kay foti ko fettuɗum arana aji kanko o ƴeewo e gorko goɗɗo wallahi sabi oɗo kam juulowo kam wiyata kefeero kono oɗo kam o kam wona gonɗi o fotani wonde gonɗiɗo o kay o foti tan goɗɗo ɗaɓɓude no sertire mum so dañi wona kay taƴirde korka makko sababude on gonga sabi on wona neɗɗo bisimillah wona neɗɗo kulɗo Allah jasɗo on ko jasɗo gonga noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo nanama kadi a famama tigui rigui ceerno oɗo namdi on ɗanniɗo namdi ngal immi ko Thiés ngal ɗo immi o wi on ɗanniɗo fodde lebbi jeegom joɗaki asrul jumati ko joom bitig nen ko jeeyo o joɗaki
o wi noon kono noon omo wirde asuro noon on wirde kanko no hoore makko kono o lebbi jeegom ɗi fof o jooɗaaki e dental ɓe mbiyata ɗon ne moƴƴi walla moƴƴaani wala kay moƴƴaani kay waɗaka barke waade wiyama sarɗe 1 wasifa e wirdu aljuma tawete ɗum to dental so tawi ko gantuuji pawdiri e makko ha woni lebbi jeegom taw ko gantu haqiqi ko sari wiyata gantu ko hay so woni duuɓi jeegom aɗa caɗen kono noon tawi ko welsugo woni hen kay omo andi fewani ɗum kay waɗaka barke est ce que ɗum kay waɗaka barke machallah noon tigi ngal ɗon namdal immi ko musidɗo goto nan Dakar kono koɓɓillo jeeya ko Dakar jooɗi kongo namdi ko beele debbo ina foti juurade yanade mayɗo walla fotani min de fodde ko paami hen rewɓe worɓe kam yaadude toon kam wona ko moƴƴi e kono kam yaade juuro joomum min kam yiyani hen basi mi yiyani ko jillodira rewɓe worɓe tan kam mataw tan woni fewani eyyi mi sikki mataw yahoɓe makka ɓe mataw ne wawi taw walla hay rewɓe juuratako noon teskaki de mi anda kono mi yiyani hen basi e banggue faamu am rewɓe worɓe noon jillodirede toon wadde hay nder jama ɓe jillodirani mataw julde waktu farilla kam ɓuuri forde yaade janane kono saria newnani worɓe rewɓe yo jillodira nder jama julde yo ndendu mbadda wasifa wona ɗum newnaka ndeko sodirama kanko tan o wawi yaade toon o juuro yenade jinnaɗo makko walla ceerno makko mi yiyani hen basi tawde koye jillodirani toon e rewɓe e worɓe machallah mi yiyani hen basi e banggue faamu am noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo nde wonno yewtere nde en heeɗe ha toon caggal leydi ha toon Libye ɗum tagui ngal ɗon namde koto Libye immi musidɗo men biyeteɗo Amadou Ndiaye Libye o jooɗi kono ko Gambie o jeeya o namdi kanko Amadou Ndiaye to Libye o wi on debbo jiiɗo farilla o wi beele so laaɓi o lootima o laaɓi wirtuji makko ɗi o rewete ɗe foti ko yebde walla fotani yebde ɗum o namdi debbo so tawi fiilima enen gandi farillaji makko banggue juulu fof koko yaafa tottetake yoɓoytake farillaji makko to banggue lewru korka koko tottetake kono koko yoɓoyte wirdu makko so welama o wirda e nder ko fiili ko so welima o wirda so welima o wasa wirdude so wirdi basi ala so wirdani o wona joɓoyo eyyi kono noonne kadi neɗɗo mo sellani taw wirdu o ne sattimo no feewi so wi o wirdu ko caɗele so debbo so gorko ɗon caɗele makko no feewi no feewi walla o endata boom ko wasi ɗum amma tawi andi no muusini kono so waɗi hen debbouri o wirdu basi ala kono so joƴƴini kadi rafi o no juutiri foof so rafi o nde ɓennayi foof o jokkat wirdu makko tan o yoɓoyta debbo piili ɗum nag jo woppiri juuɗo ni noon so yiiɗi ko noon o woppirta wirdu ndu so welima o wirda o lomtina noon Jawharatul Kamal Jawharatul Kamal kam o wirdata ɗum o lomtina jaɓe nogas so welama kan so hawre neɗɗo coftano dewal Allah ne wawi wirdude ala caɗele lomtina noon jaɓe nogas sadel fati ɗe nokko Jawharatul Kamal kono so wirdani kadi o wona joɓowo no woppiri julɗele ɗe ni noon woppirta wirdu ndu tigi korka ka tan woni ko yoɓoyte machallah jarama ceerno Hammat Diallo namde takkitingal e wona namde garnoɗe ɗe ɗekkemɗe tonguɗe ɗe ceerno ngal ɗon namde takkitingal o wi ko on gorko biyowo joom suudu muɗum ñaagomi daande mi rokkuma dayaman gorko ko jiɗɗo seeɗa debbo o ala feere ene wiyata debbo ko ñaagomi daande mi rokkuma eyi ñaagomi daande mi rokkuma o wi noon so woni est ce que beele soɓe ceeri e dow ɗum beele bagage o fof debbo ne wonde ɗum nawde walla ala ko debbo o jeeyi ko tan ɗum o namdi kanko min kam e banggue faamu am gorko kam so tawi tan seeri debbo kala kam ko debbo o jeyno o kañum jeeyi kala gorko o jeyno kadi kañum jeeyi ene wona noon ɓorgu debbo wiya ene nda itta jawdi mum totta gorko nda goppada ɗon ɗum kam basi ala heddi noon ko enen keewi namde debbo wonda e gorko mum gorko o seeramo kañum tan ummi seeri mum o wi am wona o daɗɗudi wona o armoire uji wona o gueɗe foof min kam e banggue fam men darto fayi ɗum sabi gorko koko mahi suudu mum ha gasi o tawaka soodi daɗɗude mum addi matala mum fawi hen soodi rudde mum taw wesa jum foof ha gasi nde fuɗɗi yiiloyade mum addi mo ɓe gondi ɗon soɓe ceeri so wi ko ma wona o daɗɗude ndi hono ɓe mbiyen leeso o nawa leeso ngo wona ɗum ɗo ɗum holto fayi so noon feltinawde daɗɗude ndi hay suudu ndu yo hel brikaji ɗi walla o yeyta gorko o walla o luwamo wona wiyatano ko suudu kumba e kono de kanko nde sarade kam o nawani suudu ndu taw o wiyani kadi gorko mi aɗa mi yeytuma ndu o wiyani kadi aɗa mbaɗen luwas joni no woppiri ɗon suudu nde mba andi wona kanko mahi ndu ɗon daɗɗude ndini noon woppirta ɗum est ce que so nanon taw ko on nde soodi leesa ngo addi wima leesam nini enen gonde hen so hay somi seerima taggu nawa est ce que so on yettanimamo ɗon de ko kanko jeeyi kono gorko seeru debbo tan kala ko wonɗo ɗon yo nagu min de mi faman ɗum mi janggan ɗum famande gal ɗo wiɗo noon koto gorko ɗaɓɓita debbo wiɗi ɗum ñaagomi daande mi rokkuma
gorko wiyarno debbo yo gorko kay yo yorko mata sabi nyaagol dande ñaagol dande moƴƴani e gorko kam sona taw gancuɗo sona taw gancuɗo noon wayde mbiyo noon debbo kay sabi debbo kam so tawi ñaaguimama dande a rokki ɗum cargal ngal wonta ko bayini hay sa nim sa waɗɗo yini ko ma ngal humte tengge goɗɗe mberte kadi kono sa seerimo tawi wona kanko ñaaguima dande wona khul'u ɗum joni ko raj'iya wonata law artirde ngal tawa ngal humtaka hayso debbo welaka hayso waliyum welaka kono ñaagomi dande hande mata gonko gancuɗe kanko yoroko tan non way wona ko moƴƴo tawde ko moƴƴo ga yoroko tan yi a ɓay ko moƴƴo on banggue kay walla mata woni ko jardi mata mo ƴeewa tawi debbo ne yiɗi ɗum mata kay rokkirta moƴƴo kay rokkata noon tigui jaram no fewi Alaji Ceerno Hammadou Diallo jarama kadi ɓen heeɗiyankoɓe Sak men Dakar FM mo 94.4 toɓɓere jeenayyi ha tengti e yewtere men andu diine ma en jetti bandiraɓe kala en beltima no fewi en jafnima bandiraɓe so won heɓɓenoɓe neddude namde ɗen keeɓani tongude ɓe jaafo tan ɓe mbawa siftinoden so Allah jaaɓi aljuma o garo guila ñalawma aljuma o mbawen tongude namde ɗe inchallah en camni hoon jinnaɗo men biyeteɗo Baba Samba Sow ɗo leegal Moussal holliri wonde omo heeɗo yewtere nde kanko e gallo kala e leegal Moussal kala ɗum noon Ramata bisimilla holko kadi jokkeren e nder yewtere nde inchallah bisimilla hade men arde on gaɗɗiɗi tan ponmi haalde ɗo hete on saaha bisimilla jokken hen banggue wirdu ndu on ɗaɓɓiroɓe kam tan yomi rewan ɗumen hen guila e banggue audioji tawa kadi gordam tawa weeɓirani noon ɗum noon ndewen hen tan e sifanade ɓe tan lasima e wasifa no waɗirte tan e dow ihtisar e raɓɓiƴina tan enen mbiyaɓe tan jomum o so tawi mbawi allahuma inni nawaytu bi tilawati hadha al wirdi ta'ziman wa ijlalan laka wa ibtigha'a mardatika wa qasdan li wajhika al karim مخلصا لك من أجلك وأقول بإمدادك وعونك وحولك وقوتك وبما وهبتني من إنعامك وتوفيقك مستعينا بك سمواي دم دو جانغا موجي هاماج سوا بنان تام هبت ويتنكو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سويني تقول لازم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله لا بتامدر ورونه صلاة الفاتحة سمواوي دم بدي هذا بلاجي صلاة على النبي نسأل لازم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سلم كنا بدي هذا بلاجي تيجي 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 كصلاة الفاتحة ندنا ما يدي خالص كول كان سيدا خالص كول ما خالص كول بدنا لا يسب يعني بلاجي سيدا بلاجي كيودي فدا يهانو بلاجي كيودي صلاة الفاتحة نجانغادوم لا بتامدر اي وساتمني تامدرنده ميا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا والقول بيا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا بتامدر ndewna سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله لا والقول جدنا كورس ما ponda juude de ha fota بيا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين توتا جود ما يسمع ɗum lazim to bangi wazifa o sagala jangi fatiha o ha jofi astaghfirullah al azim alladhi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum astaghfirullah al azim alladhi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum la bachafantati ndewna hen o kam ko salatul fatiha tan ɗon nandane lazim sa welama allah wazifa ko salatul fatiha tan sawa joɗina wazifa اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم لا بشفان جوي ساتمنا شبان جوي دوناه سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا والقتل دوناه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا بتأمدر دوناه سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله لا والقتل دوناه جوهرة الكمال لا بسبويدي جوهرة اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني
ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسدع بمزون الأرباح المالئة لكل متأرض من البحور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه لا بسفويد سأندي لمتنا جبن وقع صلاة الفاتحة ساتمني بأن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رب العالمين ودوك وظيفة أصل الجمعة كوسا جنگي فاتي هاجو في بتاكو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم تارك غوتونا hayso ko dental ni mi fuddorto janga astaghfirullah alladhi la bitati janga salatul fatiha la bitati biya inna allaha wa malaikatahu jogga ha jofo ha walhamdulillah rabbil alamin fudda an wada la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la bi ujunere fodana jaruden biya sayyiduna muhammadur rasulullah alayhi salamullah bada allah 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 la bitamedde jego ساقيني بأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ها فاتحة جوفا جنگ صلاة الفاتحة لا بتاتي دو ورد تمين دو أستغفر الله واتتاك دون أستغفر الله العظيم جبتاتي فدود صلاة الفاتحة جبتاتي فدود وما تو ورتو دو فاتحة أو رنگ صلاة الفاتحة أستغفر الله أرتتاتون ساجوفين بأن الله وملائكته ben jafo do budat nawade noddo ben tan bi en wannam ojo taw alhaali jabata no sahadira mani kam budat wawde dal inshallah taala tigi jon paden ko darsu men bismillah risal mat diallo machallah babu siyami tigi bandirabe selabe musibbe teddube en nani kono gadi en paami machallah kadi en beltima no feewi bandabe kadi paami no lazim wirdete e wazifa wirdirte tagal namde dinde ciramade bismillah bandirabe en ketti non tigi sen garti to bange namde men diine garde e odete jamma aljuma jeegom lewru septembre ittaade uñaƴƴide e nogas nayi hiyajude alaji ceerno Hammat Diallo ceerno hande namdele ede joni seeɗa ceerno ngal ɗo namdal immori koto diwan Ziguinchor toon musidɗo woni o namdi kanko o wi ko on ɓiɗɗo mo rewani laawol beele ina wawi almade walla kadi mawɗo jogiiɗo ɓiɗɗo mo rewani laawol bel on kadi wawi almade walla wawa almade bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd ana nambino wini wala du zina na so wawi almade tawde kay ko julɗo omo jangi omo andi sharriyeji juuli fof omo wawi julnude en gongol makko almami ratibu na anya ko anyede biiden wona sallata ay o amma non kadi jibinɗo mbo ala on kay wofi Allah tan kono kadi on ɗum nawarani ɗum kañum ko gofol Allah tan gofol waɗata neɗɗo kefero ay kanko ne wala dusina tawde kay o jangi kadi o woni julɗo e mo wawi wonde almami o wawi julnude yimɓe kono noon ne anya o wona almami ratibu sabi so woni almami ratibu ɓerɗe ɗe kawrata e makko eyi ɗum ko noon wayi inchallah tigi jarama no feewi ceerno Hammat Diallo laaɓi ceerno oɗo namdi on gonduɗo e ñiiƴe muusoje e nder hen noon won musidɗo cakkitɗo mo somo juula subaka darɗiɗi gadanɗe yo janggo alam nasraka ɗimmere nde o jangga alam tara kayfa ɓe mbiyata ɗum wonko bonnata walla ala ko bonnata nde wonno darɗiɗi gadanɗe wonno ko faati e ɓolto fonno wadde kono o waɗi hen cimoje saabu ko tindina ko beele moƴƴi walla moƴƴani eyi kañum fodde no gandirɗen wona hono noon fodde ñiiƴe muusoje ɓe mbiyata ko so tawi neɗɗo o ene waɗa e raka'atul fajiri darde ɗiɗɗe darde addande fatiha e qul ya ayyuhal kafirun darde sakkitinde fatiha e l'ikhlas hono qul huwallahu ahad ɓe mbiya joomum wondata e ñiiƴe muusoje hay so wona ɗum ne dagui mbaɗa hen simore ala probléme ne waɗe ko ɓuuri yaare e ɓuuri lollude e banggue mazhab malik tan ko wattake simore kono wona pour sa waɗi hen simore ne boni eyi won waɗoɓe hen simore alam tara kayfa o noon alam nashrah kadi won haaloɓe hen ɗin haalaji goɗɗi e on kalata hen goɗɗum fayidaji goɗɗi kono ɗum kam men yata en jafot tan ko amma to banggue ñiiƴi muusoji to kam ɗum koto banggue qul ya ayyuhal kafiruna qul huwallahu
aɓe mbiya tawi teddini wadde ɗum rak'atal fajiri a musatake ñiiƴi aɓe kallo inchallah machallah jarama no feewi ceerno ɗon kadi laaɓi labdi o wi kadi on juulannode takkusan e nder darde ɗiɗi he noon o yejjiti noon o jotti o salmini ɗon o yimmitti noon o jokkitoy haw gayni o sujjoyi wi beele ko noon foti wadde wala noon foti wadde ko sujji ko hoɗum ko gabla walla gabla gabla waɗi gabla o waɗi eyyi o juulano takkusan o salmina darde ɗiɗi he eyyi ɗon wona noon tawde kay mbiɗa ko gabla wona noon watte so nde silmini e darde ɗiɗi he o andi daga ko mbaɗɗo erreur ko juumɗo ɗon ɗo jooɗi ɗo tan ɗo huccide funnangue ɗo o anni to ambona waɗa amo habbira amo temmitina julde makko o ɓamta juuɗe ɗo wiya allahu akbar habbirande o hafta o jangga fatiha ɓola o tournoyo o ummoto kadi o wadda fatiha ɓola o tahiyo o salmina ha gasa o fuɗɗa do sujudde ɗiɗi ba salam sabu ko ɓeyduɗo ko ɓeyduɗo salminandu takkusan ko darɗe nayyi watte deggodirɗe salminandu woturu kanko takkusan makko waɗi ko salminal ɗiɗi wadde ko ɓeyduɗo noon ko ma salminade fuɗɗo sujjude eyyi ɗon ko julɗo ɗon eyyi kono noon bonnani julde makko noon hande ko bonnani sabu mbiyata ko ardinde qabla salam watta ɗum ba'da salam ene harmi sa teyi a waɗi ɗum ne harmi wa amma ƴettude qabla salam koye nder julde fonno waɗede jaltina ɗum bowal mbatta ɗum ba'da salam ɗum ko hunde añade eyyi wonno ko bowal julde mbaɗɗa ko nder wonno jaltinɗa bedduɗa bowal to a waɗi ko aña ko ɓuuri wonde danger ko ƴettude ko fonno wonde caggal julde natten ɗum e nder julde eyyi ɗum ne harmi kono hatta julde ne sellude inchallah machallah noon tigui oɗon keɗo Saktime Daka FM mo 94.9 yewtere men andu diina ma Amadou Samba Lo yaddude e ceerno Hammat Diallo ceerno namdal nayi ɓiwal oɗo wi on gorko ceertuɗo e joom suudu muɗum eɓe dañde sukaɓe noon jaadi e debbo o gorko noon ñamminaniɓe yarnaniɓe ha sukaɓe mawni noon hankkadi puɗɗi nabde gorko hankkadi fuɗɗi yiiɗi fottude e sukaɓe yiiɗi artirde beele ko noon foti wade walla wona noon foti wade ene pamirɗen fodde nde ɓe gondi nde wonde joom suudu makko nde ɓe ceerti sukalon kon ɗon ɓe ndiwani ndewan e goron foof lawol waɗi ko yoɓe gon hadana to wiyete ko needi ko yimma o foti marde sukaɓe kanko foti moftudeɓe ɗum wonno koɓe waɗanteɓe kosam noon ko toon jurum ko toon heedi to banggue duhol ga ne yoori seeɗa e baba ko so ɓiɗɗo moƴƴi tan ko ɓiyam so moƴƴani tan ko ɓande kawrita yertogal am eyyi ɗum noon wadde ko yimma o foti neede ittata cukalon kono yimma he tan ko yimma o tawa sellani walla tawa gorko jananinke resti yimma o tawa on gorko jiidani e cukalon kon sinno so dañi gorko jiiɗiɗo cukalon kon tawa kaw makkon cawdiɗo walla mam makkon walla baba cawdiɗo on basala loppitaka accata ko juuɗe makko kono tawi tan gorko jananinke goɗɗo jogori resdemo on ko huurano ko ga ko ɗum kadi woni to kon eggata kon garta e juuɗe mam makkon so tawi ne woodi mamiraɗo jibinɗo yimma o sene ɗon tawi ne jogui alhaaliji mum noon ne jogui galle ne jogui ne reyni ne jogui jikku moƴƴo ndon nehowo so joguima jikku bonɗo almar'u ala dini khalili no wayni ko noon waɗa sukaɓe eyyi ɗum noon deke sukaɓeɓe ko yimmaɓe foti nedeɓe won konngol wiyata to banggue deftere meɗen wiyatno Tuhfatul Hukam cukalel ngel so yeehi ha soli ha futti taw wonande goɗɗo aɗa wawi artirde kono ɓuuri lollude ko duuɓi 17 ha hoyli suka gorko ko ha helli fe arta galle bamum suka debbo o ko yimmum foti neede ɗum ha o yonta e dewgal ha o ƴame baba noon rokka humata to ɓiyum kañum kanko woni wali wona tawɗo ha ngaka mo selli on kadi ko julɗo on saaha kanko humante ɓiɗɗo o heble to suudu yimmum to faya galle joom galle mum ha wirnode on saaha wona so tawi o serti e on ɗon gorko so mayrum walla so sertimo o fuɗɗa artude galle baba ko ni wayi neydi ndi ko ha kellifuyi ɓiɗɗo gorko wonta ko juuɗe yummum ha helli fe fuɗɗa artude galle baba e kono noon won konngol wi so soli haw futti tan hedde duuɓi 7 en ko nandi hen on wawi artude galle baba e hande noon e gueɗo nangue ko occasion ɓiɗɗo gorko kam sa jibini ɗum a serta yummiraɗo o yumma o wondi hen ha yonti narde jangde aɗa wawi yahande ɓiiya gaddama ƴeewa ceerno moƴƴo mbaɗa ɗum hen nehanma yumma o kadi fotani sellade taw ɓiɗɗo gorko ko baba ɓurata wawde neede ɗum hanti watti hakkille kala ko waɗa hanti ne andi on moƴƴi ko baba artira ɗum ɓiɗɗo debbo o noon yo continue wondude e yummum ha heɓoya to ɓiya to ɗum ɓurata moƴƴude inchallah machallah laaɓi labti ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo namdi ko on gorko joguiɗo rewɓe ɗiɗo hankkadi noon ɓe puɗɗima mawnude puɗɗima yetade nokku kono on saaha noon gorko o natti wawandema to banggue leeso bandiraɓe jaafono no joomum namdori ni
hangal gorko natti wawande bangel leeso ɓe mbele hankadi o seeraɓe tan wala o nder maɓɓe tan ɓe darondira so tawi hoddirama o natti hattande mbiɗa ni nattude hattande noon wona rafi neɗɗo ne yaha mawna tigi taw ne selli taw ne wawi jotodirde sohna mum wona neɗɗo wona cohlil to ko selli taw kadi sellani neɗɗo o tawde ne hattanno o ɗum ko itirade wiyete ko falorede hande o natti wawde wondude e mabɓe ne wiye tawi koye rafi jomum yo yaha safroyo debbo o ne muñanamo o yaha o safroyo fodde hitande o safro ɓe mbawi yadude ni bon safroyo sari haɗani hakkude maɓɓe mbawi hay leldade daƴƴude gotude mbawi wadde hunde fof kono noon kaade kanko gantu o woni koto gorko to eyi ɓe mbiya wonde gorko debbo tawi ko ñaame ne woodi amo jogui omo wawi joɗade bisimilla so tawi andi kadi kanko debbo o wawa ɗum wawa muñde joni jooɗi mo duwodirta joni on hattano natti hattande o wullitima o tawa kanko o wawa fadde hitande joni ɓe ceernata joɓaji joni inchallahu taala somo wawi muñde noon sariya no rokki gorko yo safroyo fodde hitande so tawi selli e nder hitande arta ɓe jokka gondigal mabɓe so sellani ɓe hakkude mabɓe daaƴe inchallah jarama no fewi ceerno Hammat Diallo labti ceerno oɗo namdi on debbo jooɗiɗo beele ne foti yaade wona e jaali gila ha e jottirade yimɓe gila e ñoore e ko nandi hen ha e takkude yimɓe beele ɗum nene foti wonde debbo jooɗiɗo mo ganduɗa ko jonde woni ñoore en yaadere fotani yaade en jooɗiɗo e dariɗo fof poti hen kam fof koɓe haɗaɓe kanko jooɗiɗo o haɗa tan nde wonno joom galle makko janɗo o haqqe mum ne hedde makko taw saabu ɗo woni ɗo en ganda kam en gandidani ella ko woni sababu jonde nde kono wonko ganduɗen hen nde wonno neɗɗo oɗo joom galle o yani ɗo ne gasa taw toɓɓere ene e nder rangga makko kono andaka taw ɗo e lebbi 4 e balɗe 10 no balɗe temedere e capan tati ɗum feeñat tawata mon ko won tan feeñat kono noon kadi aɗum yeehi kadi haɗum yawti ɗon saabi hayso debbo kumanaɗo mo naddaka joom galle makko so ma wi ko jano ɗum sa ƴeewi on banque de andata ɗon kadi en ganda ko saabi ɗum wala kulli haalin tan debbo o nde o jooɗi nde hurum joom galle makko maayiɗo on hedde makko ɗum addana wiyede yo bontino yo waɗ e sifa mo ganduɗa so gorko yimo ala e makko haaju haw timmina edda o so timmini lebbi 4 e balɗe 10 ha gasi hande o duwodire oya o serta gorko oya joni yo ko haɗano ko yo artu hen e sifa baɗɗo fayida beele kadi omo wanda mo heɓa gorko moƴƴo kala ko haɗano to ñantade comci joɗɗi wadde kanŋe en haalisaji en puuddi en ɗum hande o wellitama hen beele mo daña goɗɗo ko ɗum tan woni ko haɗa ko heddi ko kanko yo dariɗo yo oɗa mo joɗɗaki o kam fof ñoore ne haɗa moƴƴani tan aɓe jokkoye enɗam ɓe mbawi yaade foof neɗɗo jooɗiɗo ne wawi yaade banggueji fof kala to debbo mo joɗaki yahanno omo wawi toon yaade heddi tan ko yo waɗno wiyani yo bontino ɗum tan woni hen no heddi ko fof gotum inchallahu taala a jarama ceerno Hammat Diallo labdi ceerno oɗo namdi on neɗɗo juulowo kono o sakkata darde o fawata kanko on kam hol kabar muɗum ɗum o namdi e neɗɗo o kam so tawi tan timmini farillaji muɗum hay hunde ala e makko hay batte hande ala ko heddi noon ko nayi kewi fof gañani hoɗe wadde farillaji ha timma waɗa hen naafilaji on de ɓuuri moƴƴude sabi ne wiya janggo to yawmal qiyamati farillaji ma ɗi Allah ne andi gila ñande jibinaɗa Allah ne anduma gila ko adi ɗum ni gila suwa wodde ha noon ñande jibinaɗa ha jontuɗa julde ɗa waɗɗima ɗo Allah ne andi amo andi waktuji no foti julɗa ñande foof kala ñalawma garɗo salifana ko goto julta hen so tawi o moƴƴi ko kanko goto so boni o yalla faabu joni noon naafilaji ɗi sa ɓaggi hen naafilaji ko ponoje secours gonɗon so tawi liste ma farillaji addama ƴeewama tawi won pièce aji mankuɗi hen liste naafila addete gonga ittata naafila to manquire pièce aji ɗi baba gonga nanni baba yaade wallahi kono so tawi pour secours ala pour ma tuufi yalla tardi ɗum wadde ɗum waɗi hen naafilaji ha heewa naafilaji juulungu naafilaji korka ka naafilaji asakal fof sadakeji men mbatten ɗo ɗi ɗum ko sadaka ɗum ko naafila e sadaka asakal yaade hajju laabi 3 walla laabi 4 moƴƴi ko naafila deke naafila ne moƴƴi no feewi sabi nela sa sallam on to haala ko Allah ni haali hadisul qudsi la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nafila hatta uhibbahu ha hadis o joofoyi o serata maccuɗam ne welnora kam e naafilaji sa yi noon Allah aɗa welnora Allah naafila ha weltonoma ha ndewa ɗum ha an foof juuɗe ma gonta Allah koyɗe ma gonta Allah guite ma foof firti ko fadillaji ɗi ma timmi taw
farillaji kay so timmani naafila ala kay laaɓi ndeke timminɗo farillaji mo ha timmi watti hen kadi naafila no waɗi fayida misal tan joni an hakkunde ma e ceerno ma jangguinma amo jogui hakkunde ma ko dawol alarba wonde hakkunde mon ɗum kam ko obligatoire alay sago sa dañi alarba a luppata ande kam weltani ma ha timmi mbattanɗamo hen dimanche gasi ɓeyto weltade ɓeyto ko weltade wallahi deke sa totti farillaji ɗi o sasnoma ɗi a waɗi ha timmi an kala ko poɗɗa heɓda heɓat kono sa ɓeydi hen kadi naafila o ɓeydo kadi yiddem kay machallah ɓeydo kadi yiddem noon tigui ceerno Hammat Diallo laaɓi labti e golɗo pammingol e yeruji ɗi machallah en ɓeydo famminde yimɓe ko wona e dow mum ko ceerno namdal men ngalɗo kadi oɗo wi ko neɗɗo juulowo kono noon o waɗata allahumma anta salam belɗum no bonna juuli makko walla on ko ɓurɗum bonnata juulu ceerno radiallahu taala an haala ɗum o wi ko sa welama dañde baraji tan mbaɗa allahumma salam wonko heewi ko nelaɗo Allah yamiri ne waɗe taw sa wela a jolama dañde baraji tan mbaɗa sa welaka joɗɗa he berte ala ko bonnatama allahumma salam ne jeeya hen sa yiiɗi dañde baraji mbaɗa allahumma salam de ne weeli wadde de kala mbaɗo allahumma anta salam ceerno o wonata koye jaam machallah aduna foof ne huɓɓa kono alhamdulillah en jii koye jaam wona alhamdulillah sabi allahumma salam sa faami ɗum ko allahumma ya an Allah anta salamu an woni kisal kisal kay ko neɗɗo fof ɗum yiɗi dañde wona joni Allah ko an woni kisal wa minka salam kisal kadi koye ma ummoto mo ilayka yaudu salam kadi kisal kadi koto ma faati allahu akbar fa hayyina rabbana bisalam ya hofnir men e heyma an joomi amen bisalam machallah ya ko mbiyatan ko halpudara mbiyata yo moƴƴal joggan en machallah Allah joguiɗo salam o yo hofnir en salam machallah a faami de wa adkhilna al jannata ya nannu min aljanna daraka galle ma dara salam galle kisal machallah te ne habra aljanna sa ñaaguima Allah ya naata aljanna tan fodde laabi tati ko aljanna jaata dara to watta ñaganadema yarga machallah sa molima Allah e jeygol tan fodde laabi tati ko jeyge jaati daroto huccita Allah ne ñaago ɗum o musidɗo de wi ko yiɗa arde ga walluma o wasa arde jolluɗo oɗo Allah sala hutoro ɗum koye kisan gonata koye jaam gonata kono sa waɗani hatta julde ma sel machallah noon tigui laaɓi ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo namdi o wi on mo juulani fodde yontere holno yoɓirta ko rewete ko nde wonno koye laaɗe Espagne ɓe jeehi fodde yontere kam koye lawol ɓe goni haɓe jettoyi e dow jaam joni noon o wi nde yoɓata nde noon o fuɗɗori ko to oppirnoto o soggi ha yetti yontere nde beela ko noon walla wona noon tigui watte wallahi tawde mbo andi kay ñalawma mbo adi rewede o ko ñalawma kaarijo on addoto yebde o rawna hen dawo hen rawna a yettoɗo joni noon foti wonde kay inchallah machallah noon o wi ɗum noon o jarama no fewi toon to Espagne ceerno oɗo wi on gummotoɗo guila salatu kono noon guila salatu ummoto guila salatu arani ma kam e kanko o wi ko guila salatu juuletede wi ko nden o ummoto joni noon e on sahan on neɗɗo wona haajuji goɗɗi ha hankkadi subaka ata gara nangue fuɗɗo ummade nde fuɗɗo huccande wiide mo juula hen mo wirda hen ko belɗum moƴƴi walla moƴƴani dañan bakkal de dañde bakkal taw ene moƴƴi ñimo dañde gonga saabi neɗɗo o so waktu muhtare ɓenni a gantu ala an tan tawi woppi ha muhtare ɓenni julɗa e dow daruriyu a totti kono a heɓat bakkal gonga a faami ko bakkar kam heɓoto daruri ala ko haali noon muhtare ɓenni daruri ɓenni bakkar kam heɓoto gonga eyyi hande ko jobdi wonata eyyi caggal ko juula caggal muhtare caggal daruri wonta ko gadda o wonata kono ko bakkar keɓata gonga eyyi woni o wiyata ko iqa'uha fi l'ihtiyari gonmu o fi daruriyi l ada wal ismu libde julde mum tottude farille mum e nder muhtare a totti farille kadi a dañi cadeau a dañi jeenari tottoyde farille o noon e waktu daruri waktu ƴoncorɗo o a totti kono a heɓat bakkar saabi aɗa welsidi aɗa welsidi inchallah noon tigui ngal ɗo namdal ummori ko diwan Thiés oɗo wi ceerno beele wuppude jamma beele wuppude jamma ene moƴƴi walla kadi wuppude kadi ñande aset ene moƴƴi o ko ɗum namde guppugol kam ala aset walla alet walla ɓaɗo ko sharia ka kalɗen en kalani noon haalaji haaloɓe gonga on haaloɓe ko heewi ne kaala ɗum hande ko yahoɓe tan amma ɓaɗo ko sharia gonɗen haalde figu e ɗum kam ala aset alet saabi kala mbiɗo aset wuppitake yo rento ɗanade ñalawma aset tawde kay ko julɗo
taw ko wutte goto o jogi o walla tuuba goto o jogi o hoyɗito amba renda o rufa ndiyam man ni yo comci makko ƴeewen so taw ñande hen wuppitaki yalla suural halaɓa taw kadi ñande hen lottaki yo ƴeew ñande hen holno waddata hen o dañi janaba ko ñalawma aset so wi hande lottaki o salima lottade a ƴeewan so tawi wakkili ɗum tampante wona debbo ne kadi laaɓɗo fiilayru o laaɓi fiilayru koye ñalawma aset biyaɗo lootetake o walla wuppitake o o laaɓi fiilayru comci makko ne mbaɗi ƴiiƴam maniyu ndo sawrala ƴiiƴam fiilayru kadi ambo hanto laaɓi ko poɗɗo lootade joni amo suusi wiide hannde ko aset mi lotta ko lotngal farilla kadi mi wuppata comcam holto fayi ɗum tawi wona deftere Allah wi noon wona sunna wi noon wile ɓe mbiyata noon eyi ɗum ɗon ko kecce o golle puyɗe heddi noon guppugol jamma kam jaɗani comci ma saɗa wuppa ɗum jamma saɗanaki ɗe bonat de saabu ɗe jorata joni noon ko comcol ko leppata ko bonnat ɗum de comcol ko leppata toujours ko bonnat ɗum jiidani e neɗɗo ay neɗɗo ɓanndu ma ko leppata ko bonnata heɓat amma comcol sono saha fon leppa ngol bonat joni noon guppa comcol ma jamma ngol ñobboro noon ngol bonat joni ngol bonat wona har monta banggue série kono ƴeew tan sinno ko ñalawma joni wuppat tan piɗɗa liira yoora joni joni hendu yana hen nangue yana hen wona kono jamma kay a fotani wuppude kono wona noon série nde wi wuppitake ɗum kono noon to haqiqa sa ƴeewi a fotani wuppude jamma sona taw ko gantu ƴooñi sona ɗum kam wuppu ñalawma liira yoora kono sa wuppi jamma ne ɓaade ka ñobbowo ɗon tan ko ñobboto ɗon ko ne leppi noon bonnat ɗum bonnat kay inchallah machallah jarama no fewi ceerno Hammat Diallo namde keddima hedde nayyi en tan ceerno oɗo namdi caggal nde noddina futuro noddinama ko rendinte yimɓe fof gaari hankkadi gasi woɓɓe hen ne mbiya juulen a yimɓe fof gaari juulen joni noon mawɓe hen ko joom gantuji en ko yimɓe hankkadi rendine hen jaaha hankkadi wiya ɓe mbiya ala fadani seeɗa ɗum beele ɗo rendinteɗo ene foti fadede seeɗa walla ala ne foti so noddinama tan juule o ɗum namdi kañum e dendingol sa ina rendine waktu o futuro o so yonti ɗo hoore waktu mum ɗo ko ɗon noddinte dande dow yimɓe foof nana futuro noddinama hande gona e arde wona on saaha sabbe seeɗe alay saago faɗe fadgol ngol noon ɓe mbiya ko fodde ko futuro ne juule sen koddiri joni futuro guila Allahu akbar assalamu aleykum hedde mintaji 5 ɗum yo sabbe mintaji 5 tawi ne mbawi gaynude futuro walla fodde ko neɗɗo nanɗo noddinade tawi galle mum ne woɗɗi ne wawi yaɓɓude ara yetto hawre hen o fodde ɗum ko fodde tan tan ko futuro juulete nde wonno won wiyaɓe futuro waktu makko muhtar gasata tan go nde so nangue muti a waɗi futuro e sharɗiji mum tan waktu o ɓenni won wiɓe noon muhtar o ɓenni deke watta futuro o so noddinama ko alay saago sabbe seeɗa ko sabbete ko noon ko fodde ko yimɓe ne juula futuro ɗon ɓe eɓata ɗum on saaha futuro o juule gueƴe ɗe noddinadu lesɗudu on saaha gueƴe ɗe pawe hen jomin jaaha sako jaaha guila law inchallah laaɓi ceerno Hammat Diallo oɗo namdi ceerno beele on debbo desaɗo e nder enɗam Allah waɗi kadi o serama beele kadi e nder enɗam hen goɗɗo foti restudemo walla ala o ɗum namdi eyi o to misal men dal wiyete ko to banggue enɗam ɗam holno wayi ko ɓaddiɗam walla goɗɗuɗam ɓaddiɗam ɗo o wi ɓenɗam ɓaddiɗam tan o wi kono ko nder enɗam gotam tan ene wotere ene dagui to sharia kono wonko daggoto taw wattake neɗɗo an tan e miñe walla an e mawɗo onon tan jiidima e baaba o resi debbo o serti hen o anniyaki ruttade hen fes o anci complètement debbo o jooɗima ha edde mo joofi ne dagui an miñiraɗo ɓamtam kono a watta ɗum mi watta kay eyi saabu ɗum koko bonnata en ɗam ko wadde ko bonnata en ɗam way kono wadde moƴƴani kala ko saboto ha yimɓe daña en ɗam bonɗam moƴƴani kono wona to sharia ne harmin ɗum kono a yiyani joni jomum so maayi tan oɗa ɓamtat kono taw jomum ne futtini guite darma woppa debbo an gara ƴetta hayso ko an tan sehil ma boom mi adda caɗele haala ko noon an tan sehil ma taw ni an ka pullo kanko jolf walla ko bamaranke o kon sehilaɓe tigui ha yetti nokku o resa debbo o seera ƴetta on debbo hakkude ma bonat kay kono bonat est ce que machallah ko on banggue tan kono wona kam aɗa daña hen bakkar kono sa ƴeewi kadi ko ɗum bonnata en ɗam ko a tawat kadi elle wadde moƴƴani tan kay sa ƴeewi on banggue tawɗa wiyan moƴƴani est ce que noon tigui ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo kadi namdi wi ko on juulatnoɗo gueƴe e nder darde wotere he o jotti o siftori ko jottiri wona ɗo fonno jottade joni holno waɗata ɗum o namdi so tawi tan o jooɗima ha jonde nde hiɓidi ha jonde nde ha timmi jonde o sujjan ba alah salam
tawi no wi tan mo joɗo tan o diñaki no moƴƴi tan siftere ummi ɗum sujjantaki kono noon ne kadi jooɗiɗo e tataɓire tawde wona futuru o wiɗa mo joɗo seeɗa tan o suwa taw hay gasde joɗade o wiya subhanallah ummi ɗum hay so sujjaka ala caɗele kono so jooɗima kay ha woni jonde o sujjata ba alayhi salam machallah sabi o ɓeydi noon tigui ceerno oɗo namdi beele tama muya ene juula waktuji kewɗi walla ko waktu goto juulata ko selli ko tama muya juulata ko waktu goto en kono konngol noon ƴetta e banggue mazhab malik l'imam malik ne neɗɗo dewateɗo julɗele kewɗe wonto haali hen joomum ne wawi tamade juula sogga julɗele ɗe foof ngol ene nder risala nde ɗo nder risala ɗo ne hen kono noon ɓe nde ceerno amen ceerno hamir dia rahmatullah alayhi nde jangguini min ɗum ha gasi o waɗani min hen qissa o wi ceerno mabɓe winoɓe mi kanko jangguinimi ko baba alpha alpha ibrahima to kanil on jangguinimo sharia joni noon o wi ko nde l'imam malik subaka goto o galle makko ɗo tawi won caɗele pini ɗon andi saaha fof muskilaji ne kewa tan muskila o noon ambo laawi mataw amo régla probléme o woodi jiyaɗo Allah ummiɗo wuuro wongo ne yaaha fay wuuro wongo ne andi ambon ɗon seli ɗon yidde nam saggitade ne ɓenna kañum koɓe jawtuɗo o wi on ari ha yetti tan salmini ceerno hono l'imam malik rahmatullah alayhi tawi ne jindi noon hakkille on ne halji seeɗa won sohla mbo wondi ɗon e galle o ceerno mbiɗa namdoma mi joguiɗo namdal séria neɗɗo deweteɗo julɗele kewɗe tawa kadi ko tamotoɗo est ce que mo wawi tamade o juula julɗele ɗe foof l'imam malik aha kay aha omo wawi wadde noon wajo ɓenni l'imam malik jokki ko waɗanno ko ha juuti haqqille mum arte mo onon kam ala garnoɗo nane ala garɗo nane ɓe mbi aha kay won garɗo nane ɗum holko haali holko haalno ɓe mbi o wima ko neɗɗo deweteɗo julɗele kewɗe amo yiiɗi yobde tawi noon kadi ko tamotoɗo beele tamamu yo goto ne wawi tamade juula julɗele ɗe foof min ko wi ko noon ɓe mbima o holno mbimomo o wi mbiɗamo kone sella o dogue gabbuɗemo dogue ɓe jeehi ɓe gabbimo ɓe jiyanimo ɓe garti no ceerno amen wiiri e qissa noon ne sella ne wawa sellude e joni noon o wi aha kanko e mbo jangguini foof ene sellana amma ono noon aha yonata machallah sellata onon kam mi firtini on inchallah kanko noon e mbo jangguini foof ne wawi sellende inchallah namdal gotal heddi ceerno Hammat Diallo oɗo namdi kanko o monde koyngal joni somo juula ɗo fonno jottorade ɗo ko ngal koyngal musata joni o wahlitto o jottoro gongal ngal beele juul makko ne selli walla sellani ala caɗele hay batte no wawiri fof ko noon ɓaade kay ko no fonno waɗede ni ko Allah haaɗimo wadde noon wona amo teyi a yani neɗɗo sene juula foti ko darade ɗin ko so ronki o joɗoto so ronki o lelo tawde kanko noon ko ronkude joɗorade to fonno joɗorade yo joɗoro to wawi to machallah Allah wat hay hunde o daña bakkat heɓatamo hen inchallah machallah laaɓi labti ceerno Hammat Diallo en jetti julɓe en jetti bandiraɓe addannoɓe namde diine ɗe en jettiɓe jandima no feewi no mbiɗen ni kala aljuma tan guila ñalawma aljuma o kala jogui namdal diine so jokkodire meɗen e numéro men tan so Allah jaaɓi namde ɗe ma jaltu julɓe kadi mbawa naftorade hano hannirta ni en jetti ceerno Hammat Diallo yawtude Amadou Samba Lo to kallo men jamma hande o ko Amadou Ly ɗo e wuttitugo Madina Gounass no ceerno bisimilla en jokkat e nder deftere men Ar-Risala